الدرس السادس ويندن دي واتوند جيغو بير ويندن دي واتوند جيغو بير جانغتين كوي هذه وني اسم إشارة إند جوفرد سايدي ويد دم دو ولا او دو كو هذا ولا هذه كوترتدا ان جانغينو هذا ñaawore haza e ñaawore hazihi ko gotum serndide tan ko hazihi ko ngam muannas woni ngam hunde rewɗinande amma haza noon ko ngam mu zakkar ngam hunde worɗinande en mbino haza ko ngam hunde ɓallinde hazihi kadi ko ngam hunde ɓallinde en mbino haza ko ngam hunde telɗude woni mufrad hazihi kañumne ko ngam hunde telɗude kono en mbino haza ko ngam muzakkar woni hunde worɗinande hazihi kam ko ngam mu annas hunde rewɗinande aywa wadde ko ɗo tan ɗi ceerti o wi haza ibnu hamidin o ko ɓi hamid ay nde wonno ibnu ko muzakkar ɗum waɗi o hutari haza sabu haza ko kañum yaadete e muzakkar haza ibnu hamidin o ko ɓi hamid wa hazihi bintu yasir o noon ko ɓi yasir ay nde wonno bintu kañum ko muannas ko hunde rewɗinade woɗi cukalel deweɗ ɗum waɗi o hutari ko hazihi ibnu hamidin jalisun ɓingel hamid ngel ko joɗingel wa bintu yasirin waqifa ɓingel yasir ngel noon ko daringel o wi man haza hol o en jangino wonde man ko ngam namdorade hunde joginde hakkille woni neɗɗo aywa ma noon ko ngam namdorade hunde nde ala hakkille ɗum waɗi ɗo wi man kala fof nde o namdori man hazihi faam wonde ko neɗɗo woni e namdade waɗi saɗa jabto mbiyata ko hazihi ode ay o mbiyata ukhtul muhandis o ko banum debbo ingénieur o ay nde wonno ukhtu kañumne komo annas ɗum waɗi o wi hazihi nde wonno kanko mo yi omo joofo o on ko debbo ɗum waɗi o hutari man hazihi sanno ko gorko o joofotono o wiyata man hazihi holno o wiyata ko man haza ahiya aidan muhandisa beele kankone ko ingénieur ay hiya kañumne ko damir woni ko lomto inde ari ko lomtade ukhtu oli o wiya a ukhtul muhandis kono o wi ko ahiya aywa ahiya e ukhtu ko gotum sabu hiya kañum ari lomtade ko damir lomtiɗon ko ukhtul muhandis o wi la ala hiya tabiba kanko ko cafrowo sayyaratu man hazihi mo jeyi oɗo oto ay nde wonno oto kañumne ko hunde rewɗinande mbiyata ko sayyaratun ene jeeya e gueɗe gandirteɗe ndeɗon hunde ko hunde rewɗinande jeeya sakket o ta hono sayyaratun tabibatun muhandisatun aywa kono noon sahaji kadi aɗa yiya caggal muɗum ene sakkitori ta on to wona muannas ko wayno hamza wayno usama aywa kono ko ɓuuri hen hewde kam sa yi ene sakkitori ta oɗo fam wonde komo annas hazihi sayyaratul mudiri o ko oto directeur jeeyi oɗo oto aywa ma hazihi ɗum ko woni hazihi mikwat ɗum ɗo ko feer hunde pasirtede ay nde wonno mikwat kañumne ko hunde rewɗinande ɗum waɗi o wi ko hazihi o hutori hazihi mikwat